Assalamu alaikum, wa chers téléspectateurs de Telembed. On est en direct sur notre émission Wuur-Rap. Émission Wuur-Rap, ko émission mo Mamadou King warante modon chaque 15 jours, chaque dimanche. Donc hande ngartido e Carrefour Cheta do. Donc en ngari do en pour yewde quelques cibles uji artistes uji. Donc mbita mon ko kare kay. Mais joni en jiyat. Mais avant en jettiyo ton en bodo salmina ganda warma kala neddo jebo Telembed e commento e like o partage o on fof on ziyarama donc en calmini kala battuɗen hakkille mon eɗen mbiya yimɓeɓe kadi yo ɓeydo wattude en hakkillaji muɗum donc en wayno kala jiɗɗo jokkodirde e amen yo waɗ 49 73 60 77 walla waɗa 49 10 08 07 donc avant eɗen goddiya eɗen DNO woni caggal caméra o yo rokku meɗen vidéo goto ganduɗa hoore ma ko vidéo vis-à-vis ala ka woto lawo Pone wara, hayite ne wara, ala kaur lao, bitches motherfucker, ala kaur lao. We mahala ne wara, gire ne wara, kumpone wara, hayite ne wara, ala kaur lao, bitches motherfucker, ala kaur lao. Kau yantin, mi kompade, come nungura pular, hande chimtot pade. Yo, faudo beat, bibu bam tadane, TV wonder rapport, majoni kom rapport tane. Jambe pick my pen, mi do beat pass me do da yida keto mo do, what the ticket gelodi. No wonder what the fire gonna hiccup and no be you wanna fuck me. Dig my girl at me. Parna mane musa kao masa memeo. Def ci tutti glass, comme ça gamona nella. Apolcho la te poda, musiram god ko kudi, man mi tono san sen. Kala bitch in the lobby. Hala ne wara, giri ne wara, kumpo ne wara, hayite ne wara, ala kaur lao. Bitches motherfucker, ala kaur lao. We mahala ne wara, giri ne wara, kumpo ne wara, hayite ne wara, ala kaur lao. Bitches motherfucker, ala kaur lao. Ajangi AVC, army testa mama. What you pick for you, window testa mama. I'm in Gandhi for team no yantin man. Get my woman man, get my ending man. Hey, cow the aim good. Morer suma one the cow the aim good. Me burba wa the rap cow the aim good. Anati one the cow the aim good. Hey, cow the aim good. Morer suma one the cow the aim good. Me burba wa the rap cow the aim good. Anati one the cow the aim good. Hande ɗon ɗo e Carrefour Chete do e hande ko ɗon mbaɗɗen émission meɗen Wuur-Rap émission Wuur-Rap yo Oussop yo maraba on artiste uji probléme kono sogmanuji ko aɗon keewi affaire ɗum tardi quoi yo donc en calmini sikki ala ko Idi Dembélé gandanɗa hoore ma ko neɗɗo goto ɓoyɗo dillude e rap rim e avant eɗen puɗɗo kokken Idi salmini bandiraɓe. Yes, assalamu alaikum aduna allo mi salmini ka dendangal rendo ngo no kewmi wiide WhatsApp e Facebook I appel e salminama ko nami neddo e jamalla saro sako saro winderde a yetto en so Allah addi jam en dañi jam har jam ɓuri bone so mbaɗi ses ma en dañ dole e inchallah mi salmini dendangal winderde mi salmini caggal no jettumi Allah e nelaɗo mum mi salmini nena mum eyi kañum ko moƴƴe yam no feewi probléme rapide uji soɓe kala pular ɓe jiiroto ko waɓe cikkata kamɓe jeeyi ɗemgal ngal Idi donc hande en gari ɗo e Carrefour Chete do donc j' espére ko légalement woni ɗo et puis addi min ɗo tan ko juste yiide Idi e hollude yimɓe holon woni Idi donc Idi Dembélé ko j' espére ko artiste goto gandanɗa hoore ma mauritanien j' espére ko Idi fuɗɗima e rap ko ɓooyi eyi ko gonga sa nani Djiby Dembélé ko original Timol sa nani original Timol ko sukaɓe dimɓe jooɗo digo zammina eyyi o kaldo mom woni Idi Dembélé goto mo original Timol musique o kam vraiment min mbaɗi hen temps uji juɗɗi min mbaɗi hen pan uji juɗɗi mais comme ɗannungal ngal ɗaccani ha joni kadi min gaccani sa fo min garta hen yidde tintinde yimɓeɓe min guuri donc jiɗɗon ɓe jiiɗi wiide moon ko Idi Dembélé ko ha joni en woodi ha joni ene adda ganduɗa affaire uji high level donc Idi Dembélé donc j' espére que Idi Dembélé emin jiiɗum e activité ji kewɗi e Idi Dembélé j' espére que kañum kadi wonno koye projet e c'est comment Idi Dembélé joni holko woni e dow mum eyyi Timol woni koye projet ganduɗa ko fate musique eyyi sa wi musique tan foof nana hen eyyi koye mixtape ça fait hande guila 2019 presque
mais contretemps ji mbaɗi hadi jombani hay goto eyi hadi wona neɗɗo dartini ko Allah e hoore mum dartini wona musique tan darti hay diine men mo ndeweteno eɗen jogui hen caɗele no fewi kono kam hunde fof ne wawi dartade ha diine o wasa nadde hen kono kam machallah mixtape o déjà pari eyi hadi hol golle goɗɗe kadi gollaɗe hen hadi yimɓe jiiri ɗum yitere mumen ko ɓooyani ko hadi ko yeeso faya eyyi ha hande original Timol woni koye combat eyyi firti ko wonko gonɗa e dow mum wonko cuuɗɗa haaltake projet o ko yimɓe pattan ko surprise ko arata eyyi projet o ko ni way aɗa andi 12e mois le 8 mixtape o hol son goto momin cuuɓi en min jaltini woni affaire clandestine min tourni ɗum ko 2020 eyyi 2020 o min tourni ɗum en clip affaire faare clandestine e ko nandi hen woto goɗɗo hen eyyi woto goɗɗo hen eyyi woto goɗɗo hen nden par ce que hay goto majjani ko keɓata ɗi temps uji ko e ɗi lebbi e ɗe kitali e duuɓi jawtuɗi ɗi gonga ni clandestine ko hunde ɓoyde mais kadi yimɓeɓe kadi poti yurnitade to goni ɗo haɗi mbatta haqqille mumen ko goni e dow mum ko haɗi jagga leyɗele mumen foof ne daño ɗo quoi eyyi foof ne daño ɗo soɓe jaaɓi koɓe jaaɓi toon ko soɓe jaaɓi ɗum ɗo tan woy aɗa andi référent ko ni way woto goɗɗo hen sa jaaɓi ko jaɓɗa toon ko ma heeb ɗum ɗo sa ƴeewi kadi ko d'une part ko gonga aɗa andi artiste saɗa yima hokku yimɓeɓe hunde ganduɗa kene mbawa basade hadi yim hunde lamde ceer tout droit 5 ans way ko yesso hokku yimɓeɓe ko laaɓi wona yimde tan pour le plaisir aujourd'hui dome yimɓe oublie ɗum non non jimata chaque instant sa yimi hunde yo wuur chaque instant yimɓe yo keɗo kadi ene keeɓa hen faamoy walla kadi kala ko kewi yimɓe ciftora ko kalnoɗa ko ari walla nana ha joni ne woodi comme sans plus tarder donc yimɓe jaaha ƴeewya e clip Idy Dembélé hoto goɗɗo hen yimɓe garta joni Woto goɗɗo yen bandam woto goɗɗo yen sa jaaɓi ko jaɓɗa ton ko maɗan ɗum ɗo sa jaaɓi ko jaɓɗa ton ko maɗan ɗum ɗo woto goɗɗo yen bandam woto goɗɗo yen bandam woto goɗɗo yen ey sama yaram dawna ey luma yekci sama yaram Cham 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 boje Allah njoro Resgulo nyola Nate maje adono ya Mayo yo ligataga Wodo godo yen Bandang wodo godo yen Sajabi ko njabda tonko Madan jumdo Sajabi ko njabda tonko Madan jumdo Wodo godo yen Bandang woto goɗɗo ye bandang woto goɗɗo ye laade naate maaje mbaɗi mes wone maɓɓe koye désert kedde wone maɓɓe koye kasoji bitti holi yiɗɓe hoɗde les an bas woni ko waɗan jamma ñalawma hakkude maɓɓe polse woto goɗɗo yen bandam woto goɗɗo yen sa jaaɓi ko jaɓɗa ton ko maɗan ɗum ɗo sa jaaɓi ko jaɓɗa ton ko maɗan ɗum ɗo woto goɗɗo yen bandam woto goɗɗo yen bandam woto goɗɗo yen baba nangi radio eɗi ɓernde bone Nene hubbi tele nani go kiko telephone ngaji phone nota desan buat vokal wonde go nafata woto goɗɗo yen bandam woto goɗɗo yen sa jaaɓi ko jaɓɗa ton ko maɗan ɗum ɗo
jaɓi ko jaɓɗa to ko gadanɗo woto goɗɗoye bandam woto goɗɗoye bandam woto goɗɗoye donc en ji vidéo caggal jiiɗen vidéo vraiment ko message goto labtude message goto gandanɗa hoorema conseil o kala jeune wiide yimɓe so jaaɓi ko jaɓata toon ko so jaaɓi ɗum ɗo tan ne mbawi liggade ɗo et puis guura ɗo daña ɗo taw goɗɗoyani lebtani pittali mumen et puis ko wona gueɗe ko wartade donc caggal ɗum ɗon Idi Dembélé kam kañum ko nokshot tan liggoto walla Idi Dembélé won instant kañum ko yaltuno ɗo e aɗa andi musique o sa yi minen ko faate timtimol gueɗe mum wayni lohde ko wasde wonde place musique to wuura deggantan mbina 2008 2009 ade fouto fof ene andi original timtimol woni MC Dembélé MC Am nden groupe o ko ene tiiɗi en daari sa yi kadi waɗi mammaji kadi affaire o sardirama temps uji ɗi dokkani haajuji goɗɗi ɓiili hen aɗa yiya jinnaɗo mawɗo ko sohli tawa alana ɗum il faut jalta jiiloyɗa quoi ko ɗum tagi minen fof goto am fof rewru tiini muɗum min gone waddude ha barme daro galle daro ɓesgu wooda yimɓe guura mbaɗa free ayi ko ɗum tagi original timtimol wone arrêtement juɗɗo kono ko 2017 min ko attar gommi 2016 mi ari ɗo festival assalamu aleykum de couvert hadi nden ma hewɓe mbasata taw jii toon original par ce que Idi Dembélé min gadimi yiide Idi Dembélé koye festival assalamu aleykum donc hol secret ma j' espére que gummiɗa ko village ko an wonno gagniɗo toon en gaddaɗa ɗo hen e nokshot e hol secret ma mo joguiɗa ha woni rapperuji ɗo gondunoɗa wuuro fo aɗa gagno ɗumen ha gaddaɗa eyyi kañum ko gem hoore ma ayi jiiɗa ko mbatta ko haade musique ko needi kala ko alda e needi fam hunde ɓoyatade adi Allah yiiɗa mo nehaki adi ko windere nde sa yi jomiraɗo subahana taala muñini ɗum tan omo ñaagui needi ndi soomo e windere nde ewo ndo ɗum waɗi nden ko ɗum ɗo ko concours waɗa mais wona haydara ko yettude Allah nela ɗum rek mata affaire o ari rek mi bokki hen Allah hokki am chance mi ƴettama mi addama ɗo nacco ɗo 2016 min jippina Choukoukou to e concert o waɗi parc no mbitande concert o final c'est comment e final o hol kemnoɗo ƴettude ɗum eyyi final o ko ça fait un bail par ce que on gayno mi andama à 100% mais ko nationajo ɓuuri wawde wonde ko CCF adi aɗa andi affaire CCF wayno comme no a wawa famde ya gana kam affaire ko heewi nan nder firtine waɗi mo ko ña ene manki wonde ceer holon manque wonde ceer firti ko hunde nde wayno tan ko boule woni koye tournude hakkude e ka goto tan ayni woɓɓe latéral uji marquera aileji marquera tan ko attaquant firti ko somi faami CCF sa wonani manda sa wonani Zaza production firti ka a wawa hebde final a wawa gagnade min ko jimi de affaire o hayso wona gonga nandi hen ha par ce que 2016 min gari toon de Nouadhibou ne hen Keheydi ne hen Zouérate no noyte Kiifa ne hen Sehil Babi ne hen hunde nde dal ene heewi si chargement a faami mais comment arɓe fof ko joom talent en hadi dokka ɗum o omo andi ko holliri toon ko ɓuuri bagasuji ɗi ɗon kollirama toon ɓe mbi noon neɗɗo ñamata koko yeeɗa taw ko Allah hokkimo ɗum emin mbi yo ɓoydu hen mais taw ko junngo hokkimo ɗum min mbi ɗum ɗon ma firtoyo firtu affaire o ko est ce que holno jiiruɗa ɗum ɗon est ce que so continueri noon est ce que ma yimɓeɓe continue wawde déposé hen walla découragé o eyyi min affaire o mi yeehi han découragé mi hen no duttimi attare nde ɓe yeehi ha mbi mboɗo paara ɗen gueɗe ewo mboɗo wondi toon sehlam goto on ga ɓurno jogade min wiya Papis Wadde jeeya ko jomonto eyyi on liggoto ko mairie c'est mon ami ade mbo salninoma passage Papis ya wuur belɗam amin ane julɓe kala o wi kam Dembélé woto décourage continue tan combat o ça va aller min dutti 2017 hade lappumi sukaɓeɓe toon ha wul diaw a faami gaddami ɗo henne 2017
mbi mbaɗi ngol to laaɓani hikka laaɓat garmi ɗo nden potuɗo ko minen Kapi King en andi so wiyama original Timol min mbaddi scène goto to parc ɗo ko live ɓe mbi min ko live min jouyi mais hewɓe jouyi ɗon ko maquette aji concours o alani ɗum haade ɓe kalani et puis ko en live wiya mais won juuɓe playback way hol juuɓe toon ha wayno leydi playback jouwama toon a faami de ko heewi ko haalano bowal ko waɗaka nder toon eyyi mais est ce que onon artiste uji donc oɗon gandi oɗon droit est ce que on potani réclame ɗum ɗon hen eyyi aɗa andi mbawɗa réclame droit ma tan ko médiaji baɗi ni waɓe no abuma ni abuma ko boy jarlitiɗo aɗana waɗa hunde nde no hannirta ni arema wima haal haaju ma porfita kala hen a yahata télé ne ɓitta ala tan place a yahata radio kadi ko haalete toon ko mbiyata ene ɓitta ala tan place ko ni tan mbawɗa haalirde haaju ma min 2016 min ɓe gaddi kam ko à 3e position 2017 ko même chose a faami ɓe Nouadhibou manda holon la gayno goto somi yejji tan 2017 ga hewɓe concours Kapi King o en hewɓe nan toon a faami feccere mabɓe machallah hokki ɗumen laso nan jaltina mixtape par ce que min mbasaki projet woni festival salamu aleykum couvert min mbasi koye haqqillaji amen eko Allah hokkata min mais comme min jiiɗi musique o komin continuoɓe tawi mamin jiiye taw wona toon tan par ce que clipaji 2016 ɗi mboɗomi hen 2017 ɗi mboɗomi hen mais est ce que onon son déplacima on gaddama o jar on gummima guuro goɗɗo on gaddama ha Nouakchott est ce que ko oɗon waɗi ko wonko tottat ɗon eyyi saɗa ara taw ko an groupe ɓeɓe kewi wiide ya haal nombre groupe ma walla mbima an bindiri tan walla aroɓe mbima ko min 4 personnes ɓe nelduma passema tan ɓe neldanma taw ko attare gonɗa ko 5 mille uguiya ɓe neldanma ala l'argent de poche so ari ɗo ɓe mbima ɓe jaɓɓama garage ɓe garantama garage an waɗat koyɗe ma walla ƴetta 200 ma piyat ɗoɓe kalanmaɗoɓe gonni jataɓe ɗon ew ɓe jippin mon appartement ko haalno hen ko 2 personnes ma won nombre ene wawi ga taw groupe aji tati ndende suudu taw jiidani fiiɗa donc an holko mbita joni e rap prime e hol courage kokkataɓe eyyi dokkaɓe courage tan yooɓe jaggo ha tiiɗa eyyi ko lelino foof fini ko finino kadi nana ɓeydo finde par ce que aroɓe less ɓe parani hay goto wonɓe yeeso ɓe kadi woto para hay goto men foof yo fonce eyyi hunde yo wul jaw haade hunde fuɗɗi wulde ni degre ɗe yimɓe haade hande whatsapp ande kilpa ñanta dia aboma wi ko wappora pulago yeewe haade min jiiɗum réseaux sociaux foof haadi mboɗo salmina studio to gonnomi ɗo walla to ciññimi contrat ɗo grand frère am woni maxi dental Haxen record ene waɗa ko weɗɗa haade yo Allah junnu gurdam mon yo Allah welti noon kadi hano hannirta ni haade woto ɓe jejjid koye projet goɗɗo gommi clip goɗɗo ne foti yaltude woni ceerno Amadou Nene Ba to Kehidi inchallah mboɗo waɗnimo hommage o en même temps kadi ko a vidéo haadi dans quelques instants maɓe jiiɗum sur les réseaux sociaux partout vidéo bientôt yalta eyyi bientôt natti woɗɗude holko mbaynortoɗa yimɓe e mbita yooɓe padir projet o eyyi projet o titre uji gonɗi hen kewi quoi par ce que ko 10 titre woni hen à plus 2 titre ko bonus eyyi comme ko oyto kam wappama yeehi woto goɗɗi hen o basirtomi yimɓeɓe tan eyyi woto jawdi ɓurane bande quoi eyyi sa nani woto jawdi ɓurane bande mais mixtape o pour mi arta seeɗa mixtape o kañum ko holton waɗa mixtape o hol ligguiɗo ɗum liggi mixtape o ko yimɓe tato haaɓe keeɓi nayo min holɓen maxi dental nde gomimi attade garmi ɗo nde uddirnimi damal o wi kam studio nani Timol kala ko welma waɗi hen Haxen record sa heddi Haxen record ko waɗata ko ene wawi ya waɗ essayé sa ari PK9 ede jama gonɗo no frère musulman o sa namdi tan yiyat hade DJ Fools eyyi ko beatmaker eyyi DJ Fools ko beatmaker am hade machallah hade yimɓeɓe foof fondi min e goɗɗo foof kala garɗo ne heeɓa haqqe mum hade ko boy goto kahidnajo hade machallah a diplômé mais mataw Allah addani ko heddi ko rek mais côté bituji ɗi dal mo hongo belɗi aɗa mo jaggi hen hade machallah kadi Mamzo King an hoore ma aɗa jaggi hen tigui rigui par ce que guila ganduma faade hande chaque instant yiɗi mi yiiye aɗa wallami no fewi e côté ji ɗon par ce que hewɓe nanɗo e nder nak soko joni puɗɗima andude ɗumen ko sababude moon premier am clip mo cantirmi hooram deggantan gandumi ko mbaɗanmi ko ne ɓendi aboma noddimi wi kam ɓiɗi hay sa ala hay mbuuɗu
clip oɗo mam tournament woni ɗum ɗon reggae o woni gummoɗen e jonde eyyi woni affaire leydi ndi nan fuɗɗi ay gummoɗen e jonde ehe ƴewtoɗen koye men ay leydi ndi to fayto aha woni koye bonde salah woni koye bonde de woni koye bonde eyyi ay on ko abuma ne wayno affaire o gandanɗa hoore ma waɗi kaani poɓar soble mais ƴeew mi yiɗano affaire o coupe quoi mais probléme ko eɗen jogui cible uji goɗɗi et puis air kan tajanaɓe air donc ene wayno kokke min vidéo wiɗano wiite jajof way gumuɗon woni koye bonde eyyi ƴewnam tan état civil ay ƴewna kam port et tout ça gueɗe ɗe ne mbayni leydi hunde ko bouleverse e majjani ndo clip o yalde nde hawri koye ɗum ɗon nde probléme aji comment dire élection ngaji ɗi adi machallah o heeɓi hen vie uji adi machallah yimɓe jaggi hen tigui rigui ɗum tagui noon mi yetti Allah mi yetti rasoul sallallah alih w sallam mi yetti jinnaɓam ɓe mi wi kadi yo Allah ɓoynu mboɗo yaltina hunde yimɓe ne jeeɓa eyyi yo Allah ɓoynu mboɗo yaltina hunde yimɓeɓe ene ƴetta mum ene mbaɗa hen tigui rigui moɗene jonde yewtoɗen koye men leydi ndi to fayto woni koye bonde salah woni koye bonde de woni koye bonde wayno gartiɗo e mawɗo Sayré donc wasta ko artiste goto mauritanien gandanɗa hoore ma e baɗɗo ko heewi ko artiste goto gandanɗa hoore ma gonnoɗo ɗo mais ɓurnoɗo sakkiriɗo wonde gandanɗa hoore ma ko Sénégal donc avant eɗen puɗɗo e makko tottanmo salmina wa cher téléspectateur waleykum salam what's up Wuur-Rap Sayré King the Punch walla mbiya Kirikou the Punch walla mbiya hoore haalore et big weltare émission Wuur-Rap donc c'est une bonne initiative et merci pour l'invitation what's up Sayré no wayni en potani namdade ɗum Sayré ko holmo woni Sayré par ce que des gens won yimɓe ene gandi Sayré won yiiɓe bagasuji makko e Sayré donc mboɗo wiye Sayré kañum est ce que kañum ko goto tan walla Sayré ko ene jogui membre uji yeah Sayré voilà c'est un rappeur artiste comme tout le monde mais puɗɗiriɗo e 3 membres il fit un temps woodi gaccuɗo heddi min e bras GPS Guiro what's up kadi mbeɗam salminama de passage e o yeehi ha quelque temps mataw gummimi ɗo déplacé mi paami keyi jami toon goppumomi Nouakchott ɗo o yaltini ɗo pas mal de projet o yaltini ɗo mixtape o yaltini ɗo IP o woni en mode disons carrière solo e o Sayré kañum fayi Dakar woni toon ne waɗa carrière mum solo en 2019 ɗin instant ji puɗɗimi ƴettude départ mbimi voilà comme ko bras e état Nouakchott min mbeɗem Dakar donc wawa wonde tan o wona to min mi wona ga min goppa ɓuuɓa quoi o woni Nouakchott omo waɗa bagasuji makko machallah min kadi mbiɗa woni to mbiɗa waɗa bagasuji am voilà quoi ça veut dire que depuis 2016 à 2019 a woni Sénégal mais a waɗani dal way 2016 17 garmi Dakar voilà somi trompaki ewo 16 ha 19 haydara mi yaltinani ewo e instant e 2019 hedde fin 2019 jaltin par ce que jaltinannomi toon ko par dièse mbaɗmi dièse 1 2 3 ha 4 foof mbindumi ɗum ko wolof mbaɗmi ɗum sous forme d'un projet mbaɗmi ɗum woklof après ça mbaɗmi pause par ce que comme no rap min yaari quoi aɗa andi parfois waɗano e bagsuji ma wone coin ma ha nana ga piqueuji gauche de droite sa woni joftoto tan ma wot ko goppuɗa mbimi bon comme ko mi watti nande certaine pique donc fada mi waɗa pause wolof o mi adda deftere pour andindeɓe pular o mayani nanɗo tu vois jaltinmi deftere kadi ƴetti ampleur seeɗa alhamdulillah pawmi hen hoore haalore ɗum woni show o instant deftere wadde ko clash non deftere wona clash mais ko juste défendade par ce que sa woni rappeur gonɗen koye jungle ko haare kamɓe mbiyata wawi wara à chaque fois il faut daña ko jottoriɗa sa woni rappeur tan a parat pic donc a wawa wonde ɗo mbiya jabora ko pic walla jabora ko clash donc pic toujours won heɗotoɓe manam sa weddama pic tan won heɗotoɓe paama e annen kadi pour pamminaɓe il faut ko gadda défense deftere ko juste pour wadde conclure won certaine pique uji
ha yimɓe mbawa famde Sayré to wonno ɗo rek woni voilà. est ce que aɗa wawi memandemi hen hami wawa famde juste ko holko binduɗa walla ko ha yimɓe paam. deftere bon mbeɗa wiya hen rappeur ma yiɗa sabarane hongo hoore mum deftere Sayré ko hande jamanu sohli ɗum ar jooɗo janggo refto kona jeeya ɗum Allah ne andi jeeyaɗo mum hay sa yiyani ɗum a faami donc memantumami hen seeɗa ko oɗon vibes mi yiɗa yaade to woɗɗi a faami mi yiɗa yaade to woɗɗi mais deftere kala keeɗiɗo tan ne andi quoi donc mais projet ji gandanɗa ma mo mbiɗa jazz do ko jazz uji jaltinanɗa ko par gandanɗa ma single uji tan jaltinanɗa ɗum walla ko affaire o foof a wadde quelques morceaux ji mbaɗɗa ɗum boucleɗa ɗum comme EP walla mixtape non wona EP wona ko projet goto tokos mais mi waɗani ɗum projet c'est que min mi meeɗa yaltinde en solo mi meeɗa yaltinde projet min ha joni mi ala projet ni mi haalta haala mum mais komi jaltinno ɗum jazz par série chaque mois mi yaltina goto jazz jaltinmi jazz 1 woni TFP tout est possible jaltinmi jazz 2 woni gis ko wolof mbiddu jaltinmi jazz 3 mbaɗmi ɗum fit e gaynam goto jaago to woni Sénégal après jazz 4 mbaɗmi VDD woni violation de domicile darimi ɗon quoi mais wona projet ko juste parce holno jirɗa rap pular gonɗo Sénégal o holno jirɗa ɗum rap pular machallah parce que Sénégal ne heewi fulɓe machallah kadi ko jingoɓe kadi rap pular ne yeehi toon mi andi toon pas mal de gens comme grand yam Safarayi mbeɗa salminamo de passage du fore en nan dow nan ɓe nan France mais ko yimɓe ganduɗa hoorema darini pular guilay mon grand Baydi Malik aussi mbeɗa salminamo de passage konko jeeyi page fulɓe foof ko neɗɗo mo ganduɗa hoorema ko guendi ɓe jiiɗi rap pular quoi ɗum tagui sa woni toon aɗa rappa kono sa rappi pular a rappi wolof en tout cas kamɓe sa woni pullo tan ɓe jogui ma fierté quoi voilà. est ce que rap pular Sénégal ne jirɗa ɗum ni est ce que rap o gandanɗa hoorema jolfuɓe jarani banggue halporeɓe jaari banggue par ce que min ne jiirami halporeɓe mi yitaɓe fréquente e jolfuɓe saka waddude mabɓe wona featuring uji ha jogade visibilité comme jolfuɓe mbayni eyyi ɗum ɗon ko noon yaari c'est que Sénégal ko wuuro mo ganduɗa hoorema ne heewi leƴƴe mi anda no mbiyata ɗum ni ne heewi heytuji quoi ne waɗi fulɓe ne waɗi joolaji ne waɗi soseɓe ne waɗi ɗum ɗoji donc modi foti c'est que rap olof sa yi demini rek c'est que ko langue ko ɗemgal ngal no yaari ni mais pular nan toon rappe machallah kadi les rappoɓe toon pular ɓe aɓeɗen jaaha ɓe participer concert aji jolfuɓe tu vois donc moni foof eko woni ko tan ne respecta hen quoi min comme ko ɗum tan jiirumi vibes o ko gonɗa ko gona ɗum après kadi yimɓe respectuma hen neɗɗo foof eno dognirta e ko gonɗa quoi voilà wonno ƴettirta hunde sa ƴettiri ɗum au sérieux rek yimɓe ƴettuma au sérieux quoi voilà comme si gonnoɗa ko Dakar a waɗi toon moment goto juɗɗo joni a arti ɗo donc avec bra mbiɗa membre ma donc holko gonɗon e dow mum pour l' instant est ce que wonko début d'année on est ce que wonko programme an ɗon fansuji min e bra min cuwa programme de haydara pour l' instant mon fof noon waɗa voilà disons moto solo mon fof nani hen par ce que konko déjà o signi label to Shine Boy Keheyti mbeɗa ñagonomo yo Allah newnu waɗa hen barke tu vois ko Allah waɗi fof won ɓuural et min suis là voilà quoi mbeɗem ga moto solo minen aussi omon banggue mo ko mbeɗem banggam mais hatta ha joni ko woni ɗon amin jaam aussi tu vois donc woni hen ko musique hokkimo on lawol pour yo yaha c'est que ko règle uji musique jeeya mbawi wonde membre uji jomum yaha signoya label goɗɗo donc ne wawi taw ko contrat mi anda mais quand même omon toon omo foti yaade to Shine Boy on ko Keheyti woni min suis là komi garɗo seulement kani min gonmi koye joobam mbeɗami liggo jogui métier mo liggotomi gonmi e dow mum Sénégal mais wonani toon tan pour wadde musique ko ɗum ɗon ɓeydi gueɗe ɗe ngakki seeɗa par ce que sinno ko musique tan nowno kam Dakar ma wod kaɓe jii ko wona kaɓe jii o instant ko donc métier yam nowi kam toon pour liggade heddi ko musique ko passion mbeɗa yaadini ɗum hen gueɗe ɗe tu vois donc gartumi voilà quoi mais est ce que gandanɗa hoorema article uji musique ene namdi gandanɗa hoorema yimɓe ɗiɗo wonduɓe goto yaha signa label banggue goɗɗo taw goɗɗo anda ko goɗɗo woni dow mum c'est normal wona question goɗɗo anda ko woni ko signuɗo woni dow mum oɗo mbawi wonde deux membres jomum yaha wona e label tu vois taw koye kaldigal n'est ce pas mais jomum ganduɗa rek ko wawi haalandemo voilà quoi mbeɗa wawi arde tan mi haalanma min mi dañi ɗo temps label o mbiɗa signe so ƴeewi jomum so tawi ko yidde mum noyi ɗum hen
on a wawa ittude ɗum hen n'est ce pas. Donc mbawata rek ko acceptude ko woni ko e ko yiiɗi wadde ko accepta ɗum avec les règles taw ala rancune ala en ala haydara tu vois gaccama kadi dokkama duwa o yaha yo voilà quoi ewa anne kadi ko gonɗa e dow mum ko mbaɗa kañum ko Allah foof ko Allah jogui dal. Donc yimɓe ne gonda oɗon gonda guila oɗon pamɗi tu vois oɗon mbadda vibes uji mon mais neɗɗo fof e ko Allah feccani ɗum saabu arsugaji ɗi koko pecca tu vois. Donc so jomum yeehi signi rek voilà quoi. wa kañum Sayré donc min mi wona gandunoɗo Sayré à tel point mais ko c'est juste les réseaux sociaux surtout mi yi vidéo goto aɗa yaltini ɗum aɗa waɗa aɗa wi hoore haalore donc guila jimi photo je ene publia mbimi guila jimi photo je rek jimi image o mbimi oɗo affaire o j' espère que o vidéo ne foti wadde qualité et puis ne jiirumi photo je ne mbayi ni donc mbimi oɗo vidéo j' espère que ene foti ligguede e hol secret ma e oɗon son hoore haalore. Hoore haalore voilà bon mbe sikki ala secret min kam secret yam rek ko bindol min rappeur bawɗo wonde foof nak kala mo mbawmi heɗade somi heeɗimam somi yiyani aɗa winde ko ganduɗa ne hawimi rek son wawa hawde toujours jiiɗam somi heeɗimam rek yomi yi hen des trucs mo ganduɗa surtout bindol ça min bit intéressant mi rappeur sa yiiɗi gona salameur so yiiɗi gara voix meho aɗa haala mais ko kalta ko so intéressé kam tan voilà surtout bindol min toujours jiiɗam so mbiɗa min ko ɗum woni haram min wona mbeɗa wawi rap wona mais kam mbeɗa andi affaire binti ɗum mbeɗa haɓane ɗum à chaque fois sa heeɗima son jam ko ɓuurɗa wawde remarque ko bindol ɓuurɗa wawde remarque saabu ko ɗum ɗon min kaɓere toujours so mbeɗa winde jiiɗami windude ko ganduɗa ne lugguide so yalti yimɓe ne mbiya Sayré holno mbaɗɗa no woni no mbiɗa ni holko wona secret o et tout. Ça veut dire que artiste uji yo ndento Sayré ko borom bindi voilà sa king the punch voilà déjà mi haali e hoore haalore ko Allah windi ɓe windimi kono ɓe bindata ko bindumi voilà. ye choc mawɗo cameraman ƴettanam oto choc min ƴeewa no Mauritanie moylola ok kañum vidéo hoore haalore holko tagma wadde ƴettuɗa titre mbiɗa ɗum hoore haalore. Hoore haalore aɗa andi rap thème c'est important. Hoore haalore komi ƴewɗo tawmi yimɓe fof ne utilise ɗum à chaque fois à tout moment saabu min mi ɓooyi mi wona mawɗo kono mi ɓooyi ɓadade mawɓe à chaque fois nden yarhamu goggam yo Allah ɓumnan ɗum à chaque fois mine nananno wiya hoore haalore y avait des pas mo ganduɗa jomum sa yawi sikkude tan wima non jarani saabu hortefto wonen yimɓe ko koye kaaloje mi anda sa fami hoore haalore parle beaucoup de sens par ce que ne waɗi côté positif et négatif sa ƴeewi hande pour mi hokkuma exemple ɓurɗo famɗude sa naati galle so tawi aɗa wurda tane sa ƴeewimo rek won âge mo yettoro ko hoore haalore wontata donc sa woni kaaɓo tan sa rentaki on baddata à chaque fois. kadi mi yi a waɗi ɗum t-shirt aji a yaltini ɗum jara e marché o ne yeeye jara comme si wonti concept quoi. Voilà wonti concept yiɗi hebde en t-shirt voilà wonti concept jooɗi mbaɗmi logo o comme ko waɗi alhamdulillah hay soko seeɗa suivi je it mbimi faɗa mi waɗa ɗum t-shirt aji voilà quoi mi wuura e aram hay soko seeɗa hay sinno ko warñedam ko ñammi hen hay soko ujunere voilà c'est une fierté donc mbaɗmi t-shirt aji mbeɗa yeey t-shirt goto 3000 ugoyi fami Sénégal to mi yeeyi ɗum toon goto 5000 pour so neɗɗo yiɗi hebde t-shirt aji est ce que info line pour voilà so neɗɗo yiiɗi hebde ne weeɓi o instant mbeɗem ɗo numéro whatsapp kadi ko mbeɗa jogui ɗum e numéro matel way 32 99 49 23 on ko numéro am ɗo e numéro am Sénégal o pour whatsapp sa waɗi 78 112 88 66 ma heɓam comme ça so jomum yiiɗi t-shirt tan wawi andude holno so haalde hem comme ça mi haalan ɗum no waɗata heɓa donc no wayno émission gandanɗa hoorema important tan haadde hen ɗo mais ko waktuji ɗi eɗen jogui tan waktuji gandanɗa hoorema gas ko ɗiɗon tan poɗɗen wadde émission juuti mais Sayré avant omo roka meɗen vidéo goto hoore haalore o emin jinno est ce que wonko jiɗɗa yettinde bandiraɓe et puis mbaynoɗa. yettinde bandiraɓe ko juste pour wideɓe yooɓe par saabu Sayré ko jogori addude ko mi sikkani taw ne heeƴa rime voilà wona soob wonko kaltata min mbiyata ko commentaire mais mbeɗa conseille ɓe kala caliɗo yo ya tappa Sayré nata YouTube heeɗo par ce que hadema haalde hadema gisde il faut ko jaaha toon chaîne YouTube ko chaîne am ya jooɗo sa heeɗima ma abonné sa abonnima paɗa kam
donc ko moftuga ko mofta ko e ko yalti ko yoɓe jejjid ɗum donc arata ko ɓuuri bonde c'est que projet kadi mbeɗa conseille les rappeurs yoɓe mbattu hakkille no feewi surtout projet. Quand on parle de projet ko hunde mawde wona hunde waɗetede nder une semaine 2 jours wona hunde waɗetede nder une semaine ou 2 semaines ko hunde fonde ƴettede temps mum. C'est que rapprime pour yimɓe mbawa respectede e ko mbaɗata ko il faut ko ɓawen ƴettude temps men enen ko mbatten ko quoi. Donc on est des artistes wonko yaltat rek sa yaltini on certaines mixtape uji walla yaltini certaines EP ji walla yaltini certaines maxi walla album jaltina ɗum yimɓe mbalama ɗum alors que aroɓe gagnata quoi. Sinon rek Sayré so un jour so wine aran yaltin projet yimɓe mbiyata ko ko yalti ko ni rek wayata donc rapprime. Donc mbeɗo ñagoɓeɓe kala jaltino projet yo ƴettu hen temps mum bien ƴetta temps mum surtout les écritures ƴetta temps mum e yaltinde ko ganduɗa tawne wuura mayata quoi voilà. Donc ene wayno émission haaɗi ɗo donc kala jeeɓo émission ene wiye yo wat abonné et partage gandanɗa hoorema woppa commentaire par ce que commentaire uji vraiment ne cohla par ce que yimɓe ne jogui idéji moɓe jogui ɗi ene walla artiste uji ene walla amen minen donc eɗen wiya émission haaɗi ɗo donc Sayré rokka men hoore haalore hoore haalore hikka yaɓɓay dande rim ma naftoro haalullaji ɗi so Allah jaaɓi kanko woni lamɗo ko waɗi kam e an sa jaɓani pora ko haram ha arte nigis clash beef ɓe mbawa rendinde men nelaɗo hay soɓe jiide shérif hakkillaji no posuji mabɓe non ala heddara ɗo chaque son ko addi e jooɗo jonde shérif aydara caggal mayde ko tristesse bojji perte vide hoore nde ko hoɗa trahison pata kam ne vide halis ala hunuk so naati juge ne wawi lelnude saha mo ala ina hula Allah ɓuura nunɗude wona wasde hoolade mo ala ko joguiɗo ɓuura welde resdude. C'est normal que le projet soit un peu lent. J'essaie toujours de faire des trucs qu'ils disent impossible. C'est normal que... Wow. Affaire en kadido, c'est high level. So man, Mr. Sayré. Kiri coup de punch. Jaajëf. Yen calmini de no gon tagal caméra o. Kiri coup de punch. Hey. King the punch, you know me. Bon le chant musique, season picking. Yo. Hoore haalore hikka yaɓɓay dande rim ma naftoro haalullaji ɗi so Allah jaaɓi kanko woni lamɗo ko waɗi kame an sa jaɓani pora ko haram ha arte nigis clash beef ɓe mbawa rendinde men nelaɗo hay soɓe jiide shérif hakkillaji no posuji mabɓe men ala haydara ɗo chaque son ko addi e jooɗo jonde shérif aydara caggal mayde ko tristesse bojji perte vide hoore nde ko hoɗa trahison pata kam e vide halis ala hunuk so naati juge ne wawi lelnude saha mo ala ina hula Allah ɓuura nunɗude wona wasde hoolade mo ala joguiɗo ɓuura welde resnude. C'est normal que le projet soit un peu lent. J'essaie toujours de faire des trucs qu'ils disent impossible. C'est normal que mon projet soit un peu lent. J'essaie toujours de faire des trucs qu'ils disent impossible. Min komi Sayré mi wana overdose per kala danejo tal holko woni buzz. Min komi Sayré mi wana overdose per kala danejo tal holko woni buzz. Jamma min e horam ñalawma min e horam saha mi hawe horam mi namɗo min holi horam bindiɗi to gummi pelsuji to gummi jiɗo e gagne Sayré holto fayi holto ummi hoore haalore hoore haalore hoore haalore Sayré ko hoore haalore hoore haalore hoore haalore hoore haalore Sayré ko hoore haalore hoore haalore hoore haalore hoore haalore Sayré ko hoore haalore hoore haalore hoore haalore hoore haalore Sayré ko hoore haalore mayo national jogorani ɗakkede étoile en tant que holen worɓe nattani jogade jikkuji jazz rapprime ala crédit rapperuji ne perde réseau namɗo bon crazy jel ne waɗi double réseau kero toon gummimi toon duttittomi somi heewi faro tawat min ko kero parnortomi waɗa gueɗe original weddo pension ching chong min mi ala temps me guelmane yilome tiktok hoore haalore what the fuck hol bindono Sayré rapprime ha fi fekkere zéro projet mais projet faydama e deftere Allah windi ɓe windimi kono ɓe bindata ko bindumi brodo heftino o plim. C'est normal que le projet soit un peu lent. J'essaie toujours de faire des trucs qu'ils disent impossible. C'est normal que mon projet soit un peu lent. J'essaie toujours de faire des trucs qu'ils disent impossible. Min komi Sayré mi wana overdose per kala danejo tal holko woni buzz. Min komi Sayré mi wana overdose per kala danejo tal holko woni buzz. Jamma min e horam ñalawma min e horam saha mi hawe horam mi namɗo min holi horam bindiɗi to gummi pelsuji to gummi jiɗo e gagne Sayré holto fayi holto ummi hoore haalore hoore haalore hoore haalore Sayré ko hoore haalore hoore haalore hoore haalore
hore halore Sayré go hore halore hore halore hore halore hore halore Sayré go hore halore hore halore hore halore hore halore Sayré go hore halore